بسلم ثم سلم على النبي أمومي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أمومي يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha Taga kahonama Bogodowinde Allahu tagi tago Oborne daha Taga kahonama Bogodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feeñayi windere fenjay ɓattake bindaɗo amde nogasi jeeɗiɗi mboyi hitande ujunnaje nogasi tati ɓattakuji men fayti koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiroɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu godangal men e oɗo henna duniya en jetti en jaari anduɓe men andinɓe en o diinul islam belɗo mo gonɗen e dow mum musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe en garti altina hande jokkude jewte men tarihaji annabaɓe saabu eɗen gandi gonɗen koye baba adama kono kadi eɗen gandi aduna julɓe o kala yo nani laamu leydi Denmark ɗum ko caggal ñande aset jawtuɗo henno nde deftere Allah teddude woni qur'anil karim duppa e jeeseɓe en dadiɓe ko ɓuri hewde leyɗele julɓe yonnani ɗum ñiŋi gouvernement leydi Denmark caggal nde ŋakki wadde hen darde mum saabu wona ngol woni goho wona ɗiɗi musidɓe tedduɓe haade men yettade musidɗo men ceerno Haali Abdoullahi Sy eɗen garay docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke safroji fina tawa keptinaɗo e wittoji leɗɗe mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow jeyaɗo to Kidira koɗɗo to Kidira saari ha ɗo wuuro Kidira ɗo koye keerol leydi Sénégal Mali sara juma mawɗo o waɗɗani galle maire o ma taw ɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djiby Sow safriyanke ngana docteur Djiby Sow ko cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi nder ɓalli ko wayno fibron kiis neem prostate hémorroïde kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude keeceje musoje koyɗe musoje jabet ɗojjo duumigo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e fannuji goɗɗi e goɗɗi docteur Djiby Sow ne safri hen ko heewi docteur Djiby Sow ne jogui base muɗum taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓoyata ma o yetta toon woni toon ko miñi ko biteɗo Makky Ban mo hooli no feewi sa yiiɗi jokkodirde on docteur Djiby Sow mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 00 223 ko numéro makko WhatsApp tonggode leydi Mali 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe hettiyankoɓe yewtere men on calminama on juurama duwoji mon ne jetto jamma e ñalawma ɓattakuji mon ne jetto jamma e ñalawma mesusuji mon ne jetto jamma e ñalawma ko weltare tan nde tawno moni kala ɗo heedi ko ɗon rewrata Allah subhanahu wa taala ceerno Haali Abdoullahi Sy en garte altina hande amde moƴƴere malade eɗen jokka jewte men calmina bandiraɓe garina jewte men
min mbima assalamu aleykum wa rahmatullah. juuɗe mon dow mboɗo manta annabi ɓurɗo winde tawretalina jila zaboralilmota qur'ana dow ngam ɓurɗo winde tawretalin. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salmiti mama, mi ñagani mama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗ en e ndenka mum enen e dendagal julɓe foof. En calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma foof. En calmini dendagal julɗo ɗo woni jogorɗo heɗo yaade ɗeɗo jewte. ñaguima Allah kadi yo Allah moƴƴan kala julɗo, yo Allah humtan en haajuji kala, yo Allah sellinan en dendagal rafiji meɗen, yo Allah addu yajede ha heewa. En calmini jinnaɗo men, jinnaɓe men ɓe ganduɗa kamɓe goni sababu wodede men e aduna. So ɗum ɓenni en calmini ceerno men mo ganduɗa ko kañum woni jokkorgal men. En juurimomo, en gari ha ɗo galle ɗo, en dicci koppi en juurimomo, kanko ceerno Mahmoudou Belli Mbayi. En calmini galle o foof ko alda e limtude. En calmini jinnaɗo men mo gonduɗen ɗo moƴƴo, ene wiye kaw Haruna Ndiaye. En calmini kadi jinnaɗo men goɗɗo mo Allah waddi en ɗo, wiye Nene Hawa Pendo, nde Allah junnata gurdam moƴƴina batene lowa cellal ha heewa. ko wona ɗum ko Allah artiri e yewtere men Sar Abdoullahi Sarr, caggal nde calminmami mbimami kadi mbah ɗum noon mi artiri ma konngol Seydi Sarr on saaha inchallahu taala gadda namdal ma on saaha jokken golle. Mi weltima ko musidɗo mon guiɗo mon sehi mon Khalid Abdoullahi Sy ari ɗo eno notade musidɗo mum guiɗo mon Sar Abdoullahi Sarr gam jokkude jewte ɗe mbaɗanno ɗen e ñande kala. ɗum noon Seydi Sarr bisimilla ma. ceerno Abdoullahi Sy min calmitimama, min juurimama, min beltanimama, min mbi kisale ɓuural ndenka e nema jomiraɗo yo wanjoyma, wanjoye dendagal hettiyankoɓe men kala, wanjoye dendagal windere nde kala. ceerno Abdoullahi Sy en beltima no fewi, eɗen teddiniri yewtere nde bandiraɓe rewɓe tedduɓe horsuɓe wonɓe ɗeɗo hen duuɗe jamma e ñalawma, ɓe keppata ɓe kaɓata, kamɓe keede kumtaje ɗe, keede kiraɗe ɗe, keede kejjaji ɗe, keede worɓe ɓe, keede sukaɓe, keede laaɓal galleji ɗi. ɓeɗo bandiraɓe rewɓe tedduɓe ɗo jarten to baba Adama ɗo ko kamɓe teddinirɗen ɗeɗo yewtere, nde tawno ko kamɓe goni doctoreɓe men, ñamminta en, jarnata en, teɗen mabɓe kala ñaldi hordude ha hiiri ɓe duttoɓe dado gam wurnude en e weltinde pittali men. yo Allah nemnuɓe nemaji moƴƴi ɓe jaahi annabi sallam. ɓesguji ɗi ko huula hen e ko hulaki hen foof yo Allah ɓeydu hen barke. nde tawno ɗo witake yo Allah waɗima barke, wiyata ko yo Allah ɓeydima barke. mo ala barke ko on duwante, yo Allah waɗi mum barke. kala mo Allah rokki barke yo Allah ɓeydan ɗum, ɓeydana cellal, ɓeyda dañal, ɓeyda yaaja. ceerno Abdoullahi Sy gartaten koto jaranɗen hanki. Allah subhanahu wa taala jagui tengade kanŋe fawi dow hoore baba Adama, malaikaji dondimamamo. ceerno Abdoullahi Sy somi jumani ko ɗon jaranɗen, bisimilla maɗa jokkanen ɗon tan. Seydi Sarr mi salminima. hande ay jitta to darnon ɗen holko waɗi noon? ko teskade no fewi, heewi ɗo darnuɗen waɗa heewi siftorde, holko waɗi noon? wallahi ko teskade. ceerno jokken. eyyi bisimilla. eyyi yo Allah wallu, machallah. eyyi no mbiɗani ko noon, hanki mi ari ha Allah subhanahu wa taala noddi malaikaji foof caggal nde ɓorninimo ɗeɗo tengaɗe. en kaali tengade no sifori caggal kadi Allah subhanahu wa taala nde ɓorninimo ndeɗo feggere teddugal, ɓorninimo ɗiɗo ɓornanteri joɗɗi baɗɗi fayida. caggal ɗum ɗo Allah noddi malaikaji ɗi, malaikaji ɗi ngari. Allah subhanahu wa taala o wi malaikaji ɗi, o wi yoɓe ndondo baba Adama.
ɓe ndono baba adama noon ɓe pawa ɗum e balaɓe maɓɓe koni ko Allah hulɓini Allah teddini neɗɗo so jasnani hoore mum Allah ina teddini neɗɗo no feewi sibi sa yiiɗi baba tan a yiɗat ɓiyum ɓayde kay ɓiɗɗo o waɗani golle ene guitta ɗen ɗon yidde Allah yidde nde o yiɗi baba adama nde ɓii baba adama gila baba adama ɓenni faade hande to gonɗen ɗo enen foof goto e sukaɓe baba adama so tawi waɗani ko ene itta yidde wonnode hakkude Allah e bam maɓɓe nde yidde hakkude Allah e bam maɓɓe nde heddoto e maɓɓe ha ɗo so tawi yidde nde Allah yiɗi baba adama nde yidde nde tabitani hakkude Allah e ɓii baba adama o ɗum firata ko ɓii baba adama o daraki darde bam makko darinode kono kala goto e ɓiɓɓe adama dariɗo darde adama darinode Allah woppatamo Allah ittata nden ɗon yidde nde yinno bamum ɓi adama o wadde noon deke neɗɗo no foti ñembude bamum ɓayde bamum ko e moƴƴere wonno wadde so tawi o ñembi bam makko caggal bam makko koye moƴƴere wonnode sababu ha bam makko heeɓi moƴƴere nde o heɓat nden ɗon moƴƴere sababu nde rewde e makko pele bam makko rewno kanko oɗon neɗɗo wadde noon ne hani neɗɗo foof nde o rewata e fele bam makko ɓayde bam makko ko fele moƴƴo joguino beele pele moƴƴe dokkunode bam makko jamɗe pele makko ɗe o ñemtini bam makko ɗe beele ne hokkamo on ɗon jaam wadde yo Allah hokkini rewidade pele moƴƴe ɗi jinnaɓe men ndewno gam dañen koɓe dañño walla ko ɓuuri ɗum Allah ko mum ko gasata abadan so ɗum ɓenni kanko Allah subhanahu wa taala o yamiri malaikaji yo ndondo baba adama ɗum ɗo fode ko kalanmi ɗo baba adama suwa taw nadde aljanna ɓe ndodima baba adama kadi nde Allah wi yoɓe ndowdomo nde o wi ko yoɓe pawmo e balaɓe maɓɓe ɓe tawi baba adama e balaɓe maɓɓe kamɓe ɗiɗo malaikaji eɓe jaaha eɓe bangodo e baba adama e to nder asmanuji to ɓe jaade makko e asmanuji ɗi jeeɗiɗi ɓe jeehi malaikaji ndodimo ayno kaaba wangorte sa hajjoyini ko ni ɓe ndodiri baba adama ɓe bangodo e makko e dow asmani he hankadina ɓe paymo koye balaɓe Sar Abdoullahi Sarr alhamdulillah konngol arta e ma Sar Abdoullahi Sarr inchallahu taala gadda namdal gongal so hawre welede Allah eskey tengade kanŋe e dow hoore malikaji bakkimamamo e balaɗu men daw teddungal Allah subhanahu wa taala no mbiɗani teddini ɓi adama no yo teddin hoore mum kadi no mbiɗani ko noon neɗɗo ko timtorgal bammum bamma so moƴƴo ƴewwonde moƴƴo so bamma wona moƴƴo ƴeew faggitade moƴƴere ceerno Haal Abdoullahi Sy bete malikaji ɗi ndondimo e balabu men ko balɗe walla ko ñalawma walla ko lebbi walla ko duuɓi holno ɗum wayi eyi Sar Abdoullahi Sarr a jarama e namdama pawdingal e namdiɗa joni beele koɓe ndondimo ko fodde tan balɗe walla ko fodde ñalawma goto walla e ɓuuri ɗon ene juuti walla holno foti seydi Sarr malaikaji ɗi ndondi baba adama eɓe mango e dow asamanuji he jeeɗiɗi fodde noon koɓe ndondima ɓe bangodo e makko ko duuɓi temedere fodde duuɓi temedere malaikaji ɗi ndondimo ene jiilodo e makko ene bangodo e makko asamanuji he holko Allah wiiri yo malaikaji ɗi ndondomo ɓe jaada e makko Allah wiiri noon ko ha o wawa yiide kawiseje muɗum gonɗe to asmanuji ɗi jeeɗiɗi asmanuji ɗi ko woni toon e kawisaji ko ne hulɓini to banggue darde ene hawni ko woni Allah moftirane kawis ko ɗum heƴƴata e aduna wadde noon Allah wiiri yoɓe ndondomo ko ha o wawa yiyoyde kawiseje kawniɗe gonɗe toon ɗe e yamirore Allah wadde kamɓe malaikaji ɓe mangudi e adama kala ko woni toon e kawis kanko adama o yiiri ɗum guite makko caggal o yi kawiseje ɗe ha gasi
Allah subhanahu wa ta'ala yamiri yoɓe darnanmo jonde piliyan yoɓe darnanmo jonde piliyan kanko baba adama ɓe mbaɗa ɗum no mimbar ni eyyi so tawi neɗɗo ene waɗa khutba e nder juma aljuma eyyi yo noon way tawne fewna ha feewi eyyi ɓe darnanimo ɗum kono noon piliyan o ko piliyan kanŋe ko piliyan kanŋe o jooɗi kanko baba adama e piliyan he kanko baba adama o jooɗi e piliyan he ay ɗo jooɗi e piliyan ɗo e nder jonde he ɗo jooɗi e piliyan ɗo e nder jonde he ko ɗo Allah andinimo inɗe bagasuji ɗi e ɗi o jogori haaldoyde e malaikaji ɗo Allah andinimo inɗe bagasuji ɗi o jogorɗi haaldoyde e malaikaji ɗo jooɗi e oɗo piliyan ɗo omo jogii e jungo makko loocol sawru loosol ngol ko loosol kanŋe e ngol waɗi annora loosol ngol ko loosol kanŋe e ngol waɗi annora wadde noon ko ɗo Allah subhanahu wa ta'ala andinimo inɗe ɓe Allah wino malaikaji ɗi ngare kaala e ɗeɗo inde ɓe donki o noddi baba adama yo haalanɓe ɗeɗo inde ay ɗen ɗon inde ko ɗo jooɗi e oɗo danki kiiɗo danki e oɗo chaise ko ɗo Allah andinimo inɗe ɗe o jogori jangtonoyade malaikaji ɗi ko ɗo jooɗiɗo ko ɗo Allah andinimo joni noon o ngabbi e mimbar he to ngabbi e mimbar ɗo o jaggi e jungo makko loocol ngol jaggi e jungo makko loocol ngol joni noon holko gollata o gollata ko omo waɗa khutba enen cikkiren khutba fuɗɗi tan koye ngolɗo leñol ala adi wadde khutba foof ñande aljuma ko baba adama ɗum wona e men tan enen leñol nelaɗo fuɗɗi ala khutba koko ɓooyi fuɗɗi koye baba adama ay puɗɗude neɗɗankagal o ko e makko wadde khutba aljuma haaldude e yimɓe hade juulede faami ɗum woni khutba joni noon haaldude yimɓe ngal kaldigal adi wadde ɗum ko baba adama eyyi ɗum noon seydi sar konngol arta e ma machallah ceerno Abdoullahi Sy en jettima haɗo khutba ɗo baba adama wakkama e balaɓe hollama asmauji hollama ko woni hen kala e kayusaji jomiraɗo e kayusaji jomiraɗo gonɗi toon ñalawma nde baba adama joƴƴina e kiiɗo danki on ñalawma ko hol on ñalawma wonno holko adi haaldude ɗo hen malikaji ceerno Abdoullahi Sy dal ma ayodingal eyyi seydi sar mi salminima en lamdal ma gongal payodingal mbiɗa eyyi oɗo ñalawma mo joƴƴina e oɗo kiiɗo danki e oɗo chaise on ñalawma holko wonno e kadi holko haali nde o ngabbi ɗon nde seydi sar namdal ma payodingal eyyi on ɗon ñalawma ko ñalawma aljuma wonno ñalawma aljuma wonno hedde juulal kisbar ko nden ɗum ɗo golli baba adama ngabbi e gangunnewal ngal ɗo o joguima nduɗo sawru nduɗo dokkoru ndu ganduɗa ko annore sa daarino a ɗeɓata yiidendu Allah e mayru hewde annore o dari Allah subhanahu wa ta'ala rendini dendagal malaikaji ok o rendini dendagal malaikaji kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi yoɓe ngar ɓe ngari kamɓe malaikaji ɗi aha nde malaikaji ɗi fof ngari o wi yoɓe ndaro ɓe kuccita e adama kamɓe malaikaji ɗi joni ɓe hucciremaɓe kamɓe malaikaji ɗi baba adama adi uddidde salminandu baba adama wi assalamu aleykum ndu salminandu joni hewɓe cikkata koye saaha men oɗo tan koye nelaɗo sallallah alayhi wa sallam koye l'islam oɗo tan o ari ala salminandu ndu ene wonno guila nden baba adama fuɗɗi nduɗo salminandu o wiɓe assalamu aleykum
kisal Allah yo won e mon kisal Allah yo won e mon e he mon malaikaji joomam yurmede Allah ne ken yo won e mon onon malaikaji joomam barkeji Allah yo ngone mon onon malaikaji joomam ay kanko uddiri salminandu o salmini malaikaji ɗi kanko baba adama nde o salmini malaikaji ɗi duttimo salminandu annene kayne yo kisal Allah wonema e heema laaɓɗo Allah yo yurmede Allah wonema an laaɓɗo to Allah yo barkeji Allah gonema an laaɓɗo to Allah ay o salmini malaikaji ɗi duttimo salminandu kanko baba adama Allah waɗi noon o salmini malaikaji ɗi jabtimomo ɗon tan Allah subhanahu wa ta'ala kadi noddi Allah yum ema adama yuma nam o wi ɗum ɗo ko salminandu ma ɗum ko salminandu ma caggal ɗum kadi kala ko jibinɗa ko ɗum ɗo woni salminandu maɓɓe ha ñalawma darga ko ɗum ɗo koni ko cuɓanimi on woni salminandu assalamu aleykum wa aleykumussalam ɗum suɓima ɗum ɗo wona salminandu ma an e ko jogorɗa jibinoyde ha darga daro wadde noon salminandu nduɗo l'islam wona hande ndu fuɗɗi ala ndu fuɗɗi ko e puɗɗuɗo neɗɗo o puɗɗiɗo wonde neɗɗo gadiɗo wiyeɗo goo neɗɗo o ko toon salminandu nduɗo fuɗɗi ganden ɗum on saaha noon baba adama fuɗɗi huɗuba mum fuɗɗi haaldude e yimɓe holko fuɗɗi haalde o fuɗɗi wiide ko alhamdulillahi ɗum ɗo o fuɗɗi haalde yettode wodani Allah kalirten noon arabu ko han ande ko ɗum ɗo o haali wadde hande gila nden noon wattidi saɗa fuɗɗo khutba yettude hen Allah to adam ɗo wonti sunna baba adama fuɗɗi ɗum baba adama fuɗɗi ɗum sa namdama hol gadiɗo wadde khutba wi baba adama sa namdama hol gadiɗo salminde salminanu nduɗo l'islam wi baba adama sa namdama hol gadiɗo joɗade ñalawma aljuma e gangol newal ene waɗa khutba wi baba adama waɗi ɗum baba adama waɗi ɗum noon Seydi Sarr mi artirema konngol inchallahu taala wadde en mbi baba adama adi foof ɗum noon ceerno Abdoulaye Sy jokkanen ɗo baba adama ɗo tan ɗo weli tan ko heɗade kuran bisimilla baba adama ñande aljuma o ngabbi e ngal ɗo gangol newal o yetti Allah taw malaikaji ɗi foof enen ndendi ɗo makko ɗo kanko eɗen gandi malaikaji ɓuuri yimɓe hewde kewendi ndi ganduɗa ko Allah tan andi ɗum sibi enen yimɓe wurɓe e oɗo aduna ɓe kala neɗɗo goto Allah ne waɗi malaikaji 10 ne gonde makko ne ndenamo ndena golle makko kala neɗɗo malaikaji 10 nene ndenamo malaikaji hen 6 garata ko subaka ñalda e neɗɗo o ɓe tawa ɗon balabe makko ɗiɗi ɗe wala bo ñamango ko tombiɗo golle makko woni ɗon eyyi ga ko ceedotoɗo golle makko o ga bindowo o ga ceedotoɗo ɓeɗon ko e makko tan gondi kanko daiman kanko neɗɗo o ɓe ceertara e makko so wona so tawi omo yetto galle makko walla omo looto so gayni tan ɓe gartat koye makko tan ɓe gondi ɓe ceertara e makko e gurdam makko 6 keddiɗɗi ɗin garata ko subaka ñalda e makko so hiiri kala ko golunoɓe nawɓe jaade hen o wonta yiideɓe ha aduna gasa ɗoɓe jahata kihiɗe ɗo tawan goɗɗi jogorɗi waldude e makko ɗi gaari ɗiɗo mbalda e makko kadi 6 yanta e ɗiɗi tawi ɗo ndingona 10 so weeti juulal subaka jogorɗe ñallude e makko ɗi kadi gara juulda e makko kamɓe ɓeeɗo 16 soɓe gasni 6 walnoɓe ɗon ɓe jaaha 6 ɓe kadi ñalla ko ni woni gurdam neɗɗo ko ni tan wurti kala ɗo yiya omo wondi e malaikaji 10 ene ndeno golle makko wadde noon malaikaji yiɗo no mbayi hewde ni kamɓe foof Allah wi yoɓe gar ɓe tawe ɓe gari ɓe tawa khutba mo adama khutbini o e hoddiro Allah ay ɗo to adama haali kaɗo haala ɗo e mbi ko kanko woni arwande baɗɗo khutba ñalawma aljuma caggal ɗum noon Allah wi adama
ɗo dariɗa aɗa khutba ɗo joni bisimilla andin ɗiɗo malaikaji gonɗi sarama ɗiɗo no mbayi hewde ni jinmi joni ko joni haalamɓe inde ɗeɗo kono noon hade Allah yamirde adama yo haal Allah ma ardi gueɗe ɗe e malaikaji ɗi taw Allah ma wi malaikaji ɗi bisimilla e gaare gayi ɗeɗo gueɗe joɗiɗe ɗo omo joƴƴini ɗon gueɗe kewɗe lahal en kuddu en barlade en hankkadi gueɗe kewɗe gollarteɗe to banggue galle gurdam eɗe jooɗi ɗon taw noon to adama jooɗino e jonde mum piliyanto o andini adama wona omo haalan ɗum de ala o weddi ɗum e nder ɓernde adama andi kanko Allah subhanahu wa taala o wi malaikaji gaare kalane kam ɗeɗo gueɗe aɗa andi ko addani Allah wadde noon Allah subhanahu wa taala nde o wi omo taga baba adama malaikaji mbi ala malaikaji calima malaikaji mbi ko tagata ko moƴƴani e rufa ƴiƴam malaikaji mbi kañumen ɓuuri handude e lomtinede riwaɓe ɓe wona Allah ne addoya goɗɗo kañumen ɓuuri andude Allah wawa tagde ɓurɗo neɗɗo andude ɓurɗo malaika andude jaafoɗon hade Allah tagde tagore hesere enen eɗen ɗo ken malaikaji Allah wawa tagde tagore ɓurde en andude yo Allah lomtinen e leydi he tan wasa addude wonɓe ɓe mbino ni e ɓerɗe mabɓe ɓe kalani ha laaɓi joni noon Allah ne yiiɗi holludeɓe Allah ne wawi tagde ɓurɗoɓe gandal Allah wi joni malaikaji gaare kalne kam ɗeɗo gueɗe ɓe gaari ɓe donki haalde hay gueɗe ten gotel ɓe ganda ɓe mbi Allah joomi amen senare wodanima gandal alana min so wona ko gandinɗa min an woni karallo an woni gando minen min gandani haydara ɗum waɗi adama ene heeɗi koɓe kaldata ko Allah wi adama andinɓe ɗeɗo inde ay ɗeɗo gueɗe kala hen gueɗel andin ɗum malaikaji ɗi no wiyete gandina ñeñal ngal fewnira andinɓe ɗum sar Abdoullahi Sar konngol arta e maɗa inchallahu taala. est ce que machallah yo Allah honko ɓen humpitade andude ɓuuri majjude Allah subahanahu wa taala andini ɗum baba adama teɗe malaikaji no ɓatti gandani ɗum nde tawno wonko Allah yiiɗi andindeɓe ceerno Haali Abdoullahi Sy ha hande de ɗum no wayi weldini tinno jokkanen tan ceerno. eyyi Seydi Sar mi salminima an hoorema andi hen eyyi mbira wonde yomi jokku tan ha joni eyyi ɗo joni o wi adama yo andinɓe ɗeɗo inde kala gueɗel o andinaɓe no wiyete o andinaɓe ñeñal fewnira o wiya ɗum ɗo ko kuddu eyyi wona kuddu wiyete eyyi kono jii ko nafata ko irterede barme so tawi aɗa defa ko ñaame ayi kala gueɗel o haala no wiyete o haala hol ñeñal gondal sababu gueɗel ngel fewna holko ɗum nafata joni noon adama halniɓe ha laaɓi cer Allah wi mbete mi wiyano on mbeɗa andi kon ganda onon malaikaji mbete mi wiyani on mboɗa andi ko wirni e asman ko wirni e leydi e kadi mbete mi wiyani on mbeɗa andi ko cuuɗɗon e ko peññinnon foof wona on mbino on peññinino konngol mum wonde ɓeɗo woto mi tag ɗumen ko rufoɓe ƴiƴimeje kono wonko cuuno ɗon on kalani to mi andi mbino ɗon mi wawa tagde ko ɓuuri on gandal e ko ɓuuri on teddude iyorede joni ɓuuri on gandal o ɓuuri on gandal o ɓuuri on teddude wadde noon gandon mi tagui ɓurɗo on e banggueji foof aha fami ay ɗo joni nde ɗum kewi tan Allah subhanahu wa taala o wi oɗo ɓuuri on presque oɗo joni taggirmi ɗum ko jungam aha oɗo ko jungam taggirmi oɗo ɓe keɓɓiri kam malik injam Allah mbetema aɗa taga jogori tagde tagore ɓurde min Allah wi mi tagui ɓurɗo on o ɓuuri on o tagirmi ɗum ko jungam o ɓuuri on on mi tagmo ha gasnumi mbimi yo won o woni onon tagaɗon koye lewdu jeygol hewɓe mon taga koye goɗɗum no wayno leydi gasata
o noon tagirmi ɗum ko jungam wadde ko oɗo ɓuuri on e hoddura Allah ɗon noon ɓe donki andude baba adama andiniɓe ɗo baba adama andiniɓe ɗo bisimilla Allah wi bisimilla gaare ga e onon maleykaji ko min woni tagirɗo ɗum ɗo jungam de mbimi ɗum yo won woni de joni gaare gay mi yamiri on yo gar cujjonon mo sujuudu oɗo holko yahata omo heddi aduna ha joni ayi adama woni ceerno mabɓe andiniɓe ko ɓe gandano Allah wi gaare dawanemo alarba ɓaade o andini on kon ganda gandinɗoma ka anda foof o wona kalifa ma wadde noon oɗo o wonti ceerno mon gaare dawanemo alarba dawol alarba ngol noon tenoytake yeloytake ala gaare calminemo ɗum woni sujuudu o wadde noon en paami hande ko heddi aduna he ko dawete alarba ko adi dawanede alarba ko baba adama dawanimo alarba ko maleykaji addi maleykaji yi dawande baba adama alarba ko adama andindeɓe koɓe gandano o jangguiniɓe simi ɗeɗo gueɗe ɓe gandano ɗumen wadde noon o andiniɓe gueɗe ɗe caggal nde o andiniɓe gueɗe ɗe on saaha ɓe dawanimo alarba o noon dawol mum gueɗe goɗɗe ngala toon ala gueɗe goɗɗe no aduna ni muuyoji kewɗi ko muuyete aduna ko sohla ɗum ala toon ɗum waɗi dawol mabɓe ko arde salmindemo diccanomo salminamo ɗum woni dawol mabɓe Sar Abdoulaye Sarr mi artire ma konngol inchallah ceerno Khalidou Abdoulaye Sy golle ma jooɗi peewi en beltima no feewi e oɗo hene tarikha lattuɗo ceer e mo gonɗen e andinde koye men gonɗen e humpidde windere nde nde tawno humpitade ɓuuri humpede kala gandinɗoma haysoko hunde wotere ittanmo gueɗal e gurdam ma neɗɗo kala gandinɗoma haysoko gueɗal gotal wirnitma e gueɗal ngal wo andinma ngal caggal tan a andano ngal ittanmo gueɗal e gurdam maɗa saabu ko andinma o ittima e niɓɓere no fotiri kala sen jingol ɗo dawol alarba ngol haalingol iwi koto Allah longini baba adama ɗeɗo henne gueɗe kala ɗe maleykaji nguuri jamma e ñalawma ɗo ganda adama andiniɓe ɗum noon ɓayde koni calminemo dokkemo horumo kala gandinɗomo hunde no fotiri kala ittanum gueɗal ceerno Khalid Abdoulaye Sy golle ma jooɗi peewi ndeɗo dande ñuñore less welde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga baɗowo golle mantiniɗe ceerno Khalidou ɗo maleykaji ɗi cujjantamo ɗo mbete ko kamɓe foof cujjani adama walla ala woni hen tan sujjanɓe adama woni hen ɓe cujjani ɗon holno wayi eyyi mi salminima lawol gongol Sar Abdoulaye Sarr nani namdal ma mbiɗa wonde namdal payodingal noon machallah mbiɗa wonde beele maleykaji ɗi foof turi ɗon tan cujjanimo walla ene waɗi adiɓe e sakkitiɓe aha Seydi Sarr wona kamɓe fof ndendi ɓe cujjanimo ene waɗi adiɓe adi sujjande baba adama foof ko Jibrilu alayhi salam Jibrilu ari kañum gooto sujjanimo nayanimo nde Jibrilu yalti Mika'ilu ari on ne sujjanimo waɗi ko Allah wino ko on gasni Asrafilu ari on ne sujjanimo nde on gasni yalti Azrailu ari on ne kadi sujjanimo ɓeeɗo goni ɓurɓe ɓattade Allah subhanahu wa ta'ala ɓe goni soldateɓe Allah ɓe ganduɗa kamɓe ɓuuri ɓattade Allah hande laamu ngun ngo aduna ngu ngu ñemtin tan ko programme Allah o e wadde noon ko ɓeeɗo goni ɓuuri ɓattade Allah wadde ko ɓeeɗo gadi sujjande baba adama ay caggal nde ɓeeɗo cujji ko ɗo Allah noddi kuɗaɗo Allah biyeteɗo Iblisa o
yo aro sujjande baba adama iblisa sali sujjande baba adama Allah wimo aro sujjan oɗo o sali sujjande baba adama Allah wi ko hanma sujjande baba adama ko hanma sujjande adama joni ko hanma sujjande ko ganduɗa ko min tagiri ɗum jungam an iblis oɗo ko min tagiri mo jungam holko hanma sujjande ko tagiri mi jungam iblis a heɓiti wi jomam mi wawa sujjande oɗo o min ɓuri ɗum o ko min ɓuri ɗum sabi min